so daneri foltima ɓaleri lelani buuɗal yurmede feeri feeñe windere en jetti gueno joom buuɗal yurmede tagɗo adama tagui ɓi adama honni ɗum hakkude jeeri e waalo sakti hen yimɓe worɓe kame rewɓe kala itti hen worɓe sembolinɓe waɗi ɗumen nelaɓe faade ɓeɗo henna wonɓe dunde adama konnguɗi gueno ceniɗi laaɓɗi laaɓtuɗi jettiɗi ɓen nelaɓe nelayi ɓiɓɓe adama ñaame jare dahmitoɗe e aduna seeɗa wattande mon kala ko mayde gande on tagiraka fijidare guenone hatojini nde gandaten keeri makko mbasen taccude naten e bellanteje moni kala yo hetto ɓernde mum wasa nadde e bellanteje ha tacca hen keeri gueno nelaɓe gueno dariɓe sembuɓe sembolinɓe yettinɓe nele mumen haydara mankani hujja wodani janggo so goto e men kala darima yeeso jomiraɗo ene fadi ñawore muɗum en berti juuɗe faade gueno joom kammuji jippinowo diƴƴe e kala saaha faade ndi leydi nde o fawata en e laabi peewal kame ɓamtare o lawƴe ɓerɗe men ha laaɓa beele nguurene gilli nguurene goonga gonen yamiroɓe ko moƴƴi haɗoɓe ko boni bonande eggay men ha laaɓa ha weecer en juule annabi men ɓurɗo ɓurnaɗo windere nelaɗo e men garɗo jertinde weltinde omo jertina en jeyguene woodi sa waɗi ko boni a tubani omo weltiniri en baɗɗo ko moƴƴi kala aljanna ne woodi ano neɗɗanke ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke rentuɓe weeyoji ɓoggi karalleje ene jeyno laabi pine ɓamtare jambalɗon fulɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde hebla sukaɓe afrique tuma nde buuɗal yurmede feeñi feeri waɗi caafe caafe koye gansaga jiyata mawɓe nayeɓe ene moƴƴi canguitaje ene jaɓana caafe ngam yidde wulnude ɗi ɓalli koɗon woni ɗo jiyata waɗeɓe e kala saaha ene gegga ene jaahay nokkuji gulɗi ngam ɗaɓɓoyde caafe nangue koɗon jiyata orori ko wiyete kunori kame meelori kala ene yaɓana dow jeeri walla waalo pundi mum ene yaaha ene yaada e caafe nangue koɗon jiyata pullo gawo woni jooɗe laaci laana walla hoore laana ene rewindo gubbi kame ceŋ mum taare buuɗal yurmede hanki fulɓe so pini subaka ene kuccita e buuɗal yurmede mbeeɗa juuɗe men ene duworo joom ngal buuɗal yurmede so ngal tacci weeyo haala ko heddi so wona buuɗal yurmede ne muta ɓe cakka juuɗe ɓe mbiya an buuɗal yurmede joom buuɗal yurmede
fulɓe ɓe de kala ko ɓe dañi koko renda askal naati hen ha ɓurti leƴƴi nan nattodiri ɗemɗe nan nattodiri gande nan nattodiri ƴiƴe meje nan nattodiri diineji nan nattodiri fina tawaji nan nattodiri ɓurɗo tidde kala moɗa ko heddi ko sagana ɗemɗe nan nattodiri yogay ɗemɗe moɗi ɗemɗe ha ɗemɗe gusti yoga hen gonti haaloɓe ɗemɗe janane jejjitiɗe mumen yogay fina tawaji goɗɗi moɗi ɗumen ha ɓen keddora e miijoji walla e welnere natti tawede e mumen fina tawaji mumen kotki mumen hanki kotki hande moɗi ɗum ha ganduɗa gabbiti e kotki jananki fode waɗi ɗum ko nan nattodiral leƴƴi ko yadirde taccude keeri faggoyade jikkuji kame aadaji janani taari o ponnoɗo yaade ɗaɓɓoyde gandal walla ɗaɓɓoya ngaluji walla ɗaɓɓa pinal ngam hesɗitinde fina tawa mum beele ne yaada e jamanu ala waadi ko joofade peɗeli fina tawamo hayno ko yahani haydara wonani o woppi o weddi wonanti e ko janano o yiitaki toon hoore makko o waasi ko joguino hande moni kala nana yiilo ko joguino taw enen heftama cuuɗi maha ardiɓe ɗemɗe men bindi pewni cañi mbaɗi ko wiyete bibliothèque woni fawru mofterde defte binda muula lappi palidande maayo kame nder gendije men kala ɓe ko jolfuɓe ɓe ko wamrankoɓe ɓe ko safalɓe dahi aadaji men bindi ha peewi mofti wonande yilliyankoɓe e wittiyankoɓe windiyankoɓe kame dartiyankoɓe woɗeɓe taccoɓe keeri aroɓe yillade leyɗele men kala nde ɓe naati ɓe gari e nokkuji men ɗo paabi mawɗi maha ko wiyete bibliothèque ɓe tawa toon finaji tawaji ne binda e ɗemɗe mabɓe ne winda eɗen ɗemɗe cuɓaɗe gartinaɗen leyɗele tawa toon kaalowo ɗen ɗemɗe ene sifanoɓe taw goram an koɗɗo e nder leydi ndi aɗa jogui fina tawama ha timmuno aɗa jogui pijirloji ma ha timmi ala kala ko paggoytonoɗa itta e jungo ma aɗa fottini guitaɗe laara caggal nde belsindiɗa nawa mofta e cuuɗi towɗi wonande ɓen yilliyankoɓe ne gara ne jillo ko ɗum saabi jagorgal yillo toɗɗa e nder leyɗele woni ko wiyete ministére de la culture ko ɗum tigui woni walla mbiyen ministére de la tourisme taw kadi ko jagorgal toppitigal kala ko faati e banggue yilliyankoɓe e leyɗele men ɓen so gari nawe nokkuji biteɗe Casamance nawe nokkuji biteɗe Mbour nawe Ngaparou nawe yogay nokkuji ɗo ganduɗa wonno ɗon ko lebu en ko joolaji en ko jolfuɓe en taweteɓe Bowol ha yettanima Saint-Louis taw ganduɗa lappol palol dande maayo kene wona kilométre uji jondi yitota ko hoore mum e jiiɗo hen no jillaw laaɓi tigui so tawi ko welsindare hande kam enen kala eɗen poti nimsude sa tacci keeri a yaɓani gendi leydi Mauritanie nokko biteɗo Singiti laamu leydi Mauritanie mahi garɗiniɗen guure taw kadi ko guure fina tawa garɗiniɗen guure ha garɗi waɗi toon paaɓi ko wiyete bibliothèque en afti leydi ndi fina tawaji mum kala nde tawno e nder leydi Mauritanie
ɓuri tamde toon fina tawa ko leƴƴi ɗiɗi leñol fulɓe e leñol sarankulleɓe kamɓe ɓeɗo henna arabeɓe safalɓe wiɓe koye men ko arabeɓe bindi defte kepti hoddu kepti ñañoji kepti bayli kepti lahe kepti ɓirduɗe kepti kala kala bindi batti ɗum e jeymumen pewni ha feewi ene ñaaƴira ene cinkira cuuɗi mumen pewni tagareje ŋarɗini ha yooɗi mbaɗe bitikaji mumen mbaɗe pottirɗe mumen mbaɗe jeeyirɗe mumen kala wittiyanke yilliyanke taƴƴo keeri arinate ngendi leydi Mauritanie nawe ha to singiti laara ko woni toon ko yiya anda ɗum ɗo henna tigi ko fina tawa capatori wona pullori ndi jeyi ɗum tacca keeri ndaɓana leydi Mali jaa ha to Tumbuktu hayso woni ko mouvement Al-Jawat walla mbiyen Mouraviduna adduɓe diine l'islam guittuɗum leydi Égypte tuma nde woɗɗani Arabie Saoudite natiri leydi Tunisie payi leydi Maroc Algérie giwi Algérie natiri ɗon payi nokku biyeteɗo Tumbuktu jetti Tumbuktu ko ɗon wonno jeere Afrique ɓaleɓe ɗo pottitanno gam yeyde e sodde ene jangguina yimɓe diineji ko fulɓe taarino ɗon ene mari fina tawaji ha timmi nde ɗin fina tawaji kala teta 13 ñiwire maha toon nokku mawɗo no feewi taw ko moftirɗo ɗin fina tawaji winda e ɗemde tubankiri ko wiyete franciyankore kame angliyankore refti ɗum ko mandina e ɗemgal cuɓangal ɗemgal bambarankore wambara ko nonne kadi ɓe gardina aɓe tinɗa aɓe ndaara aɓe batti ɗum ko fina tawa mabɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke laaɓi tigui en jooli fina tawa men en ceerte fina tawa men tuma woɗeɓe so tawi gari e men en ngala defte muulaɗe wiya hanki koɗo pucci mbaɗɗa koɗo jambareɓe hanki gonno koɗo fetelaji cuuta koɗo tigui ɗiɗo kareɗi ɗe ƴiƴe meje koɗo wonno dognirgal amen koɗo wonno saroji amen koɗo wonno tomin mbatanno koɗo wonno duɗal amen koɗo wonno ñiɓirde amen pop goppuɗen ha laaɓi ko ɗum saabi hande woɗe ɓe mbi moni kala yo hoɗɗo iwno sikke ala ɓen faggitiɓe fina tawaji men koote fina tawaji men enen hande en kooti e wattude 72 heures suɓade balɗe tiɗi hen saji balɗe tati eɗen konga bubaji eɗen konga baggi eɗen natta e gude cañaɗe eɗen ɓorno polmetaji eɗen mbaɗa jubbi ñeñemaji taw hande sa laari Amérique naɓe ɓaleɓe mabɓe ko ɗin jubbi ñaƴirta enen hande eɗen batti ɗum fina tawa 72 heures en ɗacci puddi en ɗacci guppol en ɗacci kala holto nangtiɗen hande nangtiɗen ko yidde ñembude ɓen arɓe ɓe ballani taw kadi ñembugol ngol haydara en dañata hen so wona cofdam daña koɗo hande jiiɗa rendinde sukaɓe wuuro ngam yidde wadde fina tawa donka anduɗo puɗɗortoɗa ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ganden hande mbayladi waɗi endi mbayladi en donki yitade koye men duttinen miijoji men faade buuɗal yurmede ɗo ngal feeranno hanki e ladde men ngal weeya ngal weelde e fina tawa men so ngal jofi jofene dinguire men ɓene tambi ɓirduɗe
ɓene lenga ɓene janga ɓene tinda ɓene ndaara en ngala haaju yogay gueɗe nde tawno fina tawa min ɓuuri yogay mogiyankoɓe woɗeɓe fina tawa min ɓuuri laarde jayndeli ngam laarde cimti woɗeɓe jamma ñalawma caggal eɗen jogui ko simtete haale moni kala heɓa hen fahmamuya heɓa hen gandal yeyno lappipine ɓamtare mum kono sikkala o saaha kala woppama moni kala yaari banggue ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke boɗal yurmede guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr. buuɗal yurmede ene jokka gonka Afrique ɓaleɓe Afrique marnoɓe fina tawaji mumen ene jogui maaje ene jogui jeeri ladde sukkude sañide ene mari kulle ladde ene mari ndiwri ene mbawani koye mumen ene nguuri e ladde mumen nguuri ko ɓiɓɓe leɗɗe nguuri ko kulle ladde nguuri ko ndema ene jogii daabeji mumen ene mbaɗi laamuji ene lelni keeri ngam yidde wuurde moƴƴam ene mari jinnaaɓe mumen ene ndesi suddiɓe mumen ene jibini ɓesguji mumen ene ƴeewa lappipine ɓamtare mumen dongre Afrique wertinde suɗirande jaarende yogay nokkuji ko kaaƴe towɗe peŋaɗe yogay nokkuji ko diƴƴe baloje jaltayɗe kaaƴe yogay nokkuji ko leɗɗe cukke cañiɗe ene mofti ñiibi kame baroɗe ene mofti kala kulle ɗe miijiɗa geno rokki Afrique ha timmi rokki ɗum buuɗal yurmede so fini feeri feeñe windere saafo ha wula jaw dogna ƴiƴam ɓalli kala sellina ñabbuji yorna kuɗoli daabeji nguura moƴƴam leɗɗe piɗɗito ɓiɓɓe leɗɗe kala caama naftoro ɗen leelani woɗeɓe tampuɓe wasɓe miskineɓe hoɗɓe e doŋe goɗɗuɗe ɗe ngala kulle ndema ƴellitaki toɓoli haalaka so wona ɓooɗe glace pewni leɗɗe mumen mbaɗi laaɗe mumen ene jahani ƴeewoya holto dañata ballal ngam ɓamtude gendiji mumen taare hitande ujunere e temedde jeegom e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi boni ha boni walla mbiyen capanɗe jeeɗiɗi e jeegom boni tuma nde woɗeɓe joli e laaɗe mumen ene kaya ene jaada e bempeƴƴe ha jetti e doggere Afrique ɓe niwni ɓe laari ɓe tawi ko ɓaleɓe tigi koɗi hen ɓe cakki miijoji ngam yidde wadde jeygu ko wiyete jeygu jiyaɓe ɓe jippi aɓe cotta en aɓe punta en haɓe keeɓi haqillaji yoga e ɓen tekkuɓe seeɗa ɓe cooti pittali mumen ɓe kolli ɗumen mballe min nangude ɓaleɓe taw ko sagataɓe worɓe kame rewɓe mballon min jolnaɓe e laaɗe amin min nawaɓe doŋe Europe ha e dongre Amérique ngan sanga onon mbason lebtede
ko ɗum de woni maccungago ɓurnangu teskede e baleɓe e nder ɗin sahaji. ɓe gari haɓe jettima leydi Sénégal nokku biteɗo Gorée, kono kay ɓe ɗaccani Saint-Louis. ɓe gari haɓe jettima nokku biteɗo Banjul, woni maaje kaɗɗe leydi Gambie. ɓe jeehi haɓe duƴƴo yima to Guinée Conakry. ɓe ɗaccani leydi Côte d'Ivoire, ɓe ɗaccani Bénin, ɓe ɗaccani Togo, ɓe ɗaccani Nigéria. ɓe naati e kala jokli leyɗele Afrique. aɓe gara aɓe daha ɓeɗo henna sagataɓe ɓaleɓe, jomen laamuji jambreɓe hoɗɓe hettere leydi ɓaleri. ene nguuri moƴƴam nanga ceenuji mbaɗa e daaɗe mumen, kame koyɗe mumen kala. taare gueno ko ɗon tigui woni jiya sagata gorko cellalal waɗe e dande mum, waɗe e koyɗe mum, jolne e laana ndiyam, lelne fortine loyi, ñammintake yarnetake so wona seeɗa. lebbi e bandum ñamata koko wiyete ñebbe kame maaro, beele aɗa daña poids hay soko seeɗa. sa yettimɓe mbawa yeydema koppareje seeɗa. so tawi a ruttima e joome e nder kaɗo laana, ɓe guittuma ɓe dondoma, ɓe beddoma e ndiyam, liɗɗima e ñamma ha laaɓa. ɓe nawma haɓe jetto dongre Europe, yoga hen ko États-Unis d'Amérique, yoga hen ko Angleterre. ɓe gadduma toon ɓe darnuma koni tigui woni woɗeɓe tampuɓe gara ene mbaɗe pucci mumen. goto e mabɓe kala yetto rokka prix mum no codowo dammuwol ni, 100, 200, 300, 400. haɗo nandiral woodi kala cooda ɓalejo gorko e ɓalejo debbo, nawa ɗum galle ma. aɗa jogui guese, soɓe pini subaka ɓe ñallata ko gollade. guila ɗo wonno buuɗal yurmede, subaka ha ɗo wonti buuɗal yurmede kikiɗe. ñamde nde ko seeɗa, golle ɗe no keewi. so tawi debbo o sowima o ñallinta o wallinta koye golle cattuɗe o woni, ha jiiya so ɓoccoɗe ɗe puusi, ndiyam ɗam yalti, ko nden ɓe gaddatamo ɓe mbaɗa e tekkere e yeeso he. so tawi o jibini ɓe keeɓa ɓiɗɗo, ɓe nawa ɗum. janggo jaam jiiya on debbo rutto e golle mum. ko ɗum waɗi yoga e mabɓe nden so goni deedi, ene miijo segde reedu mum gam yaltude o aduna e jibinde ɓiɗɗo kalfeteɗo, taw kadi ko kalifindi mbiyandi maccungago. ɓaleɓe lebtama e nder doŋe Amérique, ha fayenma doŋe Europe. sa dogui ala ɗo paaɗa banggueji kala ko woɗeɓe. a wawata ñamminde hoorema, a wawa nawtude hoorema, a andani hayɗo giwɗa. sa yettima patron coɗɗomo ko kam tigui waylata indema nde joguinoɗa e Afrique. rokkuma inde wonde, saɗa wela saɗa metta, ko nden tigui jogotoɗa. est ce que a ala konngol, a ala fodde, so wona gollade jamma e ñalawma e kalifindi cattundi. serani ha yetti woɗeɓe ɓe leydi France, nde gari ndimdi ha teddi nawi ɗumen wonnoɓe toon to Zila, Guadeloupe e toon ko ɓurɓe tigui tinde caɗele aduna. nde nawa daha ala ko heddi so wona e kala e saaha patron en men ne gonda e mumen e wawnere. ene kefta ɗumen, ene gollina ɗumen. ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke yi ha yetti hitande ujunere e 180 pawɗe ko nden tigui aduna o jooɗi.
itti maccungagu itti kalifindi itti yeyde ɓaleɓe windere ha laaɓi ni woni ɓen ɓaleɓe wonnoɓe e doŋe Amérique yoga hen tacci keeri jogui payi leyɗele biteɗe Brésil gam yidde dañoyde jaam yoga hen payi nokku biteɗo Colombie yoga hen nokku biteɗo Haïti soɗen teski ko toon ɓuuri hewde ɓaleɓe ɓurɓe tampinede fiyaɓe joñaɓe hande leydi ɓurdi wasde windere nde kewdi rafiji kewdi caɗele kewdi ñabbuji ko leydi mbitendi Haïti ɓe dogi payi Nigéria ɓe dogi payi e nokku biteɗo Brésil soɗen teski ko nokku kewɗo ɓaleɓe ɓe payi Colombia ko nokku kewɗo ɓaleɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke moni kala yiitima hoore mum no fotiri kala dañi galiyel mum watti resde watti ñamde watti yarde watti gollanade hoore mum no fotiri kala ha yetti hitande 1990 hitande 1990 maccungagu hesɗitina nde tawno ɓaleɓe andama tigui oɗo saaha mo gonɗen ɓe beeli tan ko gollorade ni woni biteɗo de Gaulle jippender Afrique 14-18 rimdi taniraɓe men ha teddi nawi ɗumen pelloye guerre ngol lawol wona remoyde ko pelli ko guerre yoga hen mayi toon yoga hen dañi artude koɗi tigui woni ɓe dampi koyɗe mabɓe mbaɗe men laamuji ɓe puusi pelle men ɓe puusi laamuji men ɓe puusi duɗe men ɓe puusi ɗemgal men ɓe puusi gonka men taw ko gonka Afrique naɓe ni woni ɓe gaddi laamuji mabɓe ɓe joƴƴini hitande 1990 yoga e leyɗele Afrique jeyti koye mumen wiya on natti laamede on natti wonde maccuɓe nguure no jiɗirɗon kono noon teskoɗe juuɗe amen minen woɗe ɓe payi koye dow mon ngaluji mon ko minen jeeyi ɓerɗe mon ko minen jeeyi ɗemɗe mon ko minen jeeyi fina tawaji mon ko minen jeeyi kala komin cohli hen min garana ha timma min nawa min mbaynota ko onni hitande 1990 gasi ujunnaji ɗiɗi ari ujunnaji ɗiɗi 17 duuɓi 400 ko maccungagu wonno duuɓi 200 ko maccungagu gasi maccungagu yiita koye leyɗele Libi e nder Afrique ɗo ɓaleɓe darnete jeeye cogguji dabɓi 30 ujunere 60 ujunere 70 ha 100 ujunere yeddi yaha leydi Arabie Saoudite o saaha mo gonɗen yogay ɓesgu Soudan naɓe toon to Arabie Saoudite o saaha mo gonɗen ko yeeyaɓe ene mofta e cuuɗi hay goto suusa haalde ko ɗum saabi noon ko woni leydi Mauritanie ko so Ligue Arabe huuli haalde ɗum eɗen gandi ɓen arabeɓe o saaha mo gonɗen Uganda, Rwanda, Tanzanie, Burundi sukaɓe rewɓe tokos ɓe guittete toon ene nawe Bahrain ne nawe Oman ne nawe Qatar ene nawe Émirats Arabes Unis ene nawe Arabie Saoudite aɓe jogui jardin ngaji ko toon ɓen guddate ndumbe ene golline jamma e ñalawma ene nanguira maccungagu ko joɓete ko heewani tene kadi ngala fodde gona yaltoɓe kayitaji men ko keftani jooɗa laamuji men ganda holɗo jomumen nawa ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke hettiyankoɓe buuɗal yurmede janggen aduna enen Afrique naɓe beele peeñen sen duttima hitande 1993 gorko biyeteɗo Mao Zedong leydi Chine halfunoɓe ko leydi Japon ɓurnoɓe tampude ɓurnoɓe tampinede heyɗunoɓe ha mbatti ñamde yimɓe oɗo gorko biyeteɗo Mao Zedong jibina
e nder leydi Chine jangi ƴelliti feeri feeñi suuɓi 11 gorko wi ngare naten halwa nden ɓe naati halwa e nokku jewɗo o windare Chine no way tampude no way heyɗude no way lebtede ko enen jaltinta Chine caɗele enen ɓeɗo henna 13 gorko ni woni ɓe naati halwa nde ɓe jalti hande kam Chine wona min haalata onon kala ɗon gandi Chine ɗum waɗi konngol nelaɗo ko wino ɗaɓɓoye gandal hay soko Chine hande kam en ɗaɓɓoyi toon comci en ɗaɓɓoyi toon werlaji en ɗaɓɓoyi toon téléphone aji en ɗaɓɓoyi toon kala kala ko ɗum waɗi hande leydi Chine nawi arara e mawɗo no feewi ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke so Afrique naɓe jiiɗi feerde jiiɗi feeñde alay saago ɓe dutto e koye mabɓe ɓe joddo ɓe ɗacca ɗemɗe hoɓɓe ɓe ɗacca fina tawaji hoɓɓe ɓe dutto e koye mabɓe ɓe jindira e koye mabɓe ɓe tafa lappipine ɓamtare hono ma o Gédon waɗi feere ha Chine ƴelliti o saaha mo gonɗen buuɗal yurmede dow mon moni kala hetto jangga hen aduna jangga hen gonka jangga hen rendo musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nen